leydi silmaji capanɗe tati tawete to cangel boori leydi Guinée ko on waktu yoni to Madina Gounass worgo leydi Sénégal. Ahmadou Barouba. tedduɓe heeɗiɓe refi fulfulde jamalla wale mon bisimilla mon e ley kabaruji ɗi hande ko aljuma labɗo labaɗo balɗe 5 e lewru 11 hitande ujunnaji ɗi nogasi 5 yo jaame kisal wone mon ko ɓuuri tengtude kabaruji ɗi oɗo subaka nanodiral jaam hakkude Rwanda e leydi biyetedi République démocratique du Congo sifama hanki to wiyete Washington dawlaji dentude Amérique toɓe tati goni e ngal nanodiral dartingol haare nde hakkude konunkoɓe Congo e murtuɓe 23 e ɓoore heɓtugol kaɓirɗe kañume alhaali pellite jowitiɗe e sariya. to Burkina Faso ko sariya ittanoɗo guila hitande ujunaji 2018 yiɗi artirede ɗum woni kaso ñawaɗo wargo ko eɓɓore ƴettandi e batu jagorɓe hanki wiide jagorɗo o Edaso Rodrigue Bayala gonɗinde nde eɓɓore fawi koye dow wayloji kewɗi waɗaɗi. Sénégal nanodiral fuɗɗama heɓede hakkude horeɓe jangde towde leydi ndi e sukaɓe janggoɓe to duɗal jaaɓi hadirde université Cheikh Anta Diop ngal Dakar hankiɗi banggueji ɗiɗi waɗi batu hokkugol boursuji janggoɓe e wiyeteɓe janggoɓe master 2 e ittugol policiɓe nder nokkure université nde nanodirama heddi ko hokkugol boursuji étudiant en janggoɓe e master 1. tedduɓe heeɗiɓe on calminama on jurama on jettama en payat to Washington jottoɗen to dawlaji dentuɗi Amérique toon Donald Trump hawridiri hooreɓe leyɗele Congo e Rwanda alkamisa hanki gam sifde nanodiral jaam ngal hoorejo Amérique o wi wonde ko kawisa kewngu waɗi ko e golle mo inniri joni suudu Donald Trump gam jaam pellital ngal jagorgal halfinangal jokkodiri Amérique e leyɗele janane ƴetti ñalawma ko adigol ciifol nanodiral jaam kono haren ina jokki ha joni toon to funnangue République démocratique du Congo.